Un crodino, per favore. Ciao Sien, un caffè per piacere, ciao. Ça va abtel Mashallah, alhamdulillah. bayri yindirde de Borom do tan. jam won ton Mashallah. machallah Mashallah. ɗo de gonnomi gilnaade Gilmi yani mo ngandi wala to hen. mbaɗa mi ɗo tan kewmi won Nam ça va? jam tan jam won ton muɗum ni Nedam. ah Ko jimmi haalandema ko. Ay. Il faut ɓalma. Ko welte. mbar ko jam Tare tan. Hande suba mi fin. Mbaɗa yeeɓa télé. Jaggumi télé fulɓe. Machallah. Hande jimi to ganduɗa hoore ma ko journée bannoɗo Vicenza o. Fulɓe Italie o. eyyi Machallah. Kadi ko ɓuri hen weldemi kadi mi haalantama. Ɓiɓɓe men ɓe haɓe ɓonni comci Pulaagu haɓe kolliri ɗum cosaan men haɓe kolli ɗum tubakoɓe yeeso maɓɓe ɗum kay ko weltare neɗɗam kadi fedde fulɓe cikkanomi tan ko aɗumina tan a fiyat tan ta maayi nawtoɗa mbaɗa min kam mi fiyatami mbaɗa maayi mbaɗa nawte ɗum kam mi jarananimi mais kadi en waɗi fayida neɗɗam sikilam an oɗo saaha o kono min koye nder koyɗol gonmi ni nde wannon ɗum ɗo mi ɓooyi haalandema nafoore muɗum yirigui tam neɗɗam kono noon haade hande ko an yihi ha cettaniɗa ɗum hoorema tan Allah yettama kono noon mami ɓeydane hen hunde ay ɗon ɗo jofnirɗa ɗo ko ɗon tan puɗɗottomi e maɗa nde wonnoon hewɓe cikkata ko fedde nde nafata tan ko nawtude mayɓe hayso wayino noon min e yiyande am wona tan nde wonnoon aɗa yiya ɗo henna e leydi ndi ko ɗo gurɗen te kadi kala julɗo kala neɗɗo julɗo Meski Allah itari musi. Anne ko kalduɗen ko micciɗa hen affaire patente o Baba yalle jam. Mino haalandema élevage fo mbaɗi inscription toon to université to ten ha mino ha joni so wadde inscription joni noon holko panni Ana waɗi kam namde. Darɗo 700 € acqua. Ɗum ko normal. Yasa liggoyo wona ɗo wini indema. Ya liggoyo gasi. Tampi. O mari kam namde. annen ko lawoda joni O mari kam haala, o mari kam namde. Mi mayi université patente. O mari kam. annen patente aɗa andi patente wona kalamam wona faaro patente sigilamen fof sukaɓe gadda sukaɓe école kam fof ɓe jogui patente ɓe gadda sukaɓe min koye lesto bo mbaɗa adda sukaɓe fof leppi mabbama Jimi faami. An ko ɗum rek ɓeyɗo ñembata. Ɓeyɗo jiɗata joni mbiya aɗa ñemtinaɓe. Aɗa yiha. Min mari kam. Min tampi. Mari kam haala. Mari kam vraiment. grazie kala neɗɗo juulɗo kulɗo Allah ne andi kam kala ɗo wuurane wawi mayede ɗon so fini janggo ko Allah wela aɗa yiya ɗo henna e nder leydi ndi neɗɗo o ala e hay catal gotal maya ɗo henna koreji mum ɗo ne jelano ɗum jomum ɓooya e glace yiyama de koreji men to henna to guure men ne pada goski nde donka hebde hen aɗa andi ɗum ɗon kam hay sinno ina yooɗi ne faɗɗani jiya kadi jeeyaɓe e fedde fulɓe nde ko nafoore mere e dendagal guure e nder Italie ne waɗi cate dariɓe daraniɓe kala ɗo ɓi pullo woni kala ɗo on Moussa Allah heewi ɗum yontaɓe ne daro jaaha balla ɗumen cuura ɗumen nawta ɗum to guure mumen mofte e sutura aɗa andi kay hay mayɗo ne yiɗi sutur wallahi non woni fedde nde ko nafoore mere hande a yiiri guite maɗa te haɗani ɗon fedde nde ne safra ñawɓe mum alani ne ñoolta ñoolaɓe mum ɗum kay ko nafoore mere mere ko nafoore mere te kadi ɗo ndiɗo leydi janani nde gonɗen en kettani hen caggal aada men e cosaan men kala ɗo gonɗen eɗen kollira ɗum laaɓi tan ñalawma mo jiiɗa o neɗɗam mo anda fof de à partir d'aujourd'hui mbaɗaɓe nder fedde he machallah mo wori galle ɓiɓɓem ɓe e madame kamɓe fof mi sonnaɓe kartal saabu ko nder ɓe goni min kam mi wonani sa caggal ari tan maɓe bindi si bol wallan hen maɓe gar maɓe bindi waɗi to fayida jaɓi waɗi fayida maɓe bindi jarama no fewi neɗɗam Haydara galle mo wawan nder hawni fadde no ka farba ƴeewa est ce que ko wallijiɗen ɗo
wallahi way kono téléphone ma nana sona de chat neɗɗam oɗo monta noddo o kalle noddi wandi ko probléme ɓolo mbaɗan jono noddir way kono aɗa nodde ni non famille ettoɗo sina ɗum hen tampi nakka o wallahi oy allo neɗɗam Allo? way ça va de non halto hakkille ɗo gonɗa Eh ba. non mboɗon barno artam ɗon eyyi halto hakkille neɗɗam oɗo ko laawi ɗum ko holon mbaɗa ko jam min kam mbaɗande ko dañƴuɗo kadi probléme e madam Questa zona qua è un po' difficile da trovare parcheggi. Era un po' difficile per me. Stai? Bene, stanco però bene, ci sta. Vuoi bere qualcosa? Tutti un cappuccino, per favore. Per favore, un cappuccino. o hay no jiiruwi ko musidɗo ma musidɗo oppata wimo ko pa laawi ɗum oppa war chef hay Assalamu alaikum. neɗɗam Anu di matam pumi. hay ko ni de won Wari kamal. haalse bag woni haalse bag woni Mike. Wala charnaj asil. ɗum Bayan tam Alhamdulillah. koye mbaɗo gonɗen Ah, charnaj. an Wala farba. ɗum ko woni Asil ya fa mare bulan dur. Galam problem wolo. Ayan kumba mara kam hala. Far patent wala mi wala université. an ha joni kan haala hiddi Ah, ana andi kay ay kumba joni ko man famtamo. Hakkilo makko sasi joni wotti ade école wi o ñemba rebe heddiɓe o nawa mo mbi o toon fof ko ñemtindere kumba sasi wonani wano aɗa ko woni gon hollum a won joom galle makko yo yo jaɓani konngol ma no salimo tan anandi kam ko salimno tum anandi kam amma jani kam walla ma jani ko jaddiɗi o ɗum sokkima min maayi vraiment galleji wawi kono on hen walla wima université wima ko mira liggota galle maayi mi tampi non non aɗa ala kono sese tan sese koye bar gonɗen sese onon pese gonduɗon soodi kaw ɗo ko bar dan ay kumba ɓeɗo rewɓe ñimbiɗi ɓeɗo ɓe jani mbaɗane tumbi kina hen minen kam futankoɓe ɗum haala ka aɗa woni gon hollum an kadi galle makko notama Afrique gasi ana tan oɗon juuma de haala gon oɗon juuma de ko ari joni oɗon juuma de non ko noon kono wallahi saji ɗon kam warani wano faman rewɓe il faut mbaɗe noon ala oɗon juuma de non neɗɗam jagguɗon tan kalen wona no jiɗɗon wadde ni de kalen gokka ni kalen gokka tira hono sirama wonno kanko hen ɓiɗɗo bar ma halla ɓiɗɗo bar baba bar ay ɗum ɗo ko holli ɗum ɗo oto wino neɗɗam mo ɗum ɗo on ko hollu oto wino neɗɗam sira mbaɗɗa aɗa selli aɗa heɓtini kam ni an indimo kay aɗa andi kay wonɗo nam ɗo wona ñande boya parma e tray wonami yim a semiyani kam aɗa masko kam ala o suusat sira ɗo ni an je famma nam ɗo mo mbima nam ɗo mo joni ko moyal min mi sammin sama i woni par ce que oɗo yahete terrain he omo ɗetta koyɗo makko mo fowoɗo mo haaltal fo mo wulla sotta biye to yimɓe fof garɗo fof nandaro mo ɗum tan mi sammintama penat ko ɗum tawi eyi ɓiyam sira oɗo henno ko sikil bamma ko bamma nde wonnoon wona kanko innunomo kanko batti innimo de wala ko bamma wadde kala to mbawɗon fottude eno wayi waade fof teddinmo calminamo mbaɗa no ɓiɗɗo mbaɗa tan no bamma ni est ce que allah do jungo eyi mbaɗa noon a nani eyi Angam holo o babiraɗo woni hoore koye. ɓe babiraɓe jiiɗa gonga Kamɓe de ko ni ɓe mbayi sa woni cuulen ɓe jangguinma ya haal gonga sa mawni sa haali gonga ɓe mbiɓe piima. neɗɗam aɗa to mi haali tan wiyete ko ɓiyam mi jingini ɗum kono ham sira ko haali ko waɗi feere mbajoɗa hen neɗɗam o ko ɓiye haali ɗo ko ya wattu hen haqqille nde wonnon ko cukalel en mbawa rokkudemo gonga e nder meɗen kono ko haali ɗo ko foof ko gonga a wawa arde e leydi janandi naata e terrain ji mbiya a yoɓata bilyetti kadi saɗa haalde e téléphone a waɗata écouteur uji maɗa aɗa wulla tan ala ko majjuɓe ay onon jiɗɗon kono kaw sesi koye bar gonda ha jomala hen ayan onon ɓeɗo jiɗɗon wonde Sì, sei sentito adesso vado a parlare.
Okay. Arrivo, amore. Vediamo adesso. Volevo fare un io non volevo un chasi, un chasi. No, wala kan kay siglam hot kalde ni Oh, prima si che Assalamu alaikum. walaikum salam Baɗonon celli. Baɗon tamir bandiraɓe. ka halpula. Alay ko fullo. Ko fullo mi fullo. Baɗonon celli. Baɗon tampere. No hoddi mbaɗi. mashallah Non tan yimɓe wuroɓe celli. Mera tampere. Mawɗo komi halpular tigi rigi yimmude bamuɗo. Tu jeda? Jeeyami koto wiyete ɓundu. Ɓundu. On celli salmini yo. Be bandira? jom su bila ka kany ko holum kany Ko halpular ko ɗo jibina kono mo nana pular. On nana pular. On nana pular. de o gacce ko ida gonti gatse Baɗon noon. o kaltu min jew hirse raw faage Addi kam ɗo tan ko ha ballodiren. Ha ballodiren dokkodiren hakkillaji. Adero le. hakke ala hen hakkille goto yonata wattade battol janagol walla haalde ɗemgal janangal addanta neɗɗo wonde neesi jananɗo addani kam arde ɗo tan ko ha dokkodiren hakkillaji pour andindema kadi komi ɓi pullo tigi rigui eyyi mi nani kadi ɗa haala banggal debbo ma patente ko wayno noon accu o waɗa patente accu o waɗa permis ene jogui gartam ene jogui nafoore no fewi e leydi ndi so saabi ɗum mbimami ɗum doye joom suudam nen ɗo kanko ɗo jibina o waɗi université hande o ko docteur minne kadi komi garɗo e leydi ndi ko ɗon janggumi université kono noon hande komi avocat amin jogui projet ji amen Sénégal en Mauritanie en amin jogui toon projet ji amen no gandanɗa amin liggine yimɓe amin jooɓa ɗum en jogui gartam no fewi te tinnoɗa e hoore ma no fewi tinnoɗon e koɗe mon kadi neɗɗo yo tinno e hoore mum ko saabi mbimami ɗum neɗɗo foti ko tidde tinno mo tiiɗani tinani tinnaki tiɗɗata ɗum to tiiɗani ɗo hakke ala hen ɗum ɗo kam ko gacce mawɗe wonmo wonanno haaldata ni ala basi Pour adde sukaɓe. jehen Mashallah. an hay hal pular ada hal o nana pular kay Mashallah. On jaram yalla ren. jarama ko moƴƴi hakke ala hen o don de ko ni tan way Pamare. arata kel bulba ay kadi gacce ngal Wala mi gonmi ɗo kami gula gacce eɗo gacce han to kumba mi miccima hen. Ko wala gacce han ko wala permis. Wala miccima hen. mi kam tan ko Jen. baba Ablaye wona won ɗo Assalamu alaikum. ar sen E baba ça va? jam tan Alhamdulillah. an bayrannoɓe ko min adana to hen Wallahi mi yehi pension ma on duuɓi ɗiɗi joni. a yihino Wallahi mi hooti. ɗum waɗi kay bayru mi yiɗema Wallahi mi hooti. wallahi ne woni Addimi ɗo joni ko mboɗo jogui caɗele kayitaji. baɗe Mi hol jaaɗo ɗo pension mi natti yoɓete. Ɗi sahaji fof jobdam arta. ala kay Mboɗo yinno yidema ni ko ɗum waɗi mboɗo jogui kayitaji pour mballa mi régla ɗum. Kono Aɗa baba- minen haydara min ganda. baba ɗum no wawiri hebdema gila nde jaaɗa pension ha joni mbate ala no cittade nansa Ala mi ala. Weltidare. Min mi ala no ceddnani wonno mi janggani mi tarani mi wawa ɗemgal. e expérience mo mbaɗɗa e leydi ndi ɗo fof haydara expérience wona opéra yo. Duuɓi 35 ndungu mi waɗi ɗum ɗo. Opéra tan mboɗo liɓɓe mbiyam janggu mbimi janggani. Ɓe mbiyam wat formation mbimi mi waɗani ɗum. Opéra tan. Massa. Eyo ɗum noon nden ɗe ngol lawol hoto ndewte hen. Nden ɗe kadi mi nani ine woote mi anda citadi nan so nani no woote mi nani ɗum de ene woote de goote jogoɗe citadi nan so mon janggon jangguino ɓiɓɓe mon gogni noon koye mum mbason rew ɗum en ndewi ɗo ay min hande so cokki wonno min pirtat min hande ko ɓuuri mi nimsude ala mbate to a waɗani toon haydara ɗum mbami to a waɗani toon haydara mbaɗ tan sona kuuɓilam mboɗo ñama pension am joni dartima haydara batte hakkillaɓe koye mon mbason rewde lawol min ndigol min ko jimi on komi weltima ni wallahi batte hakkillaɓe koye min komi ɗo komi nimsuɗo komi baba hoto yaɗum